Ya ayyuhalladhina amanu, ko onon yo gomɗinɓe, la tattabi'u, wota on jokku, khutuwati shaytani, laawi shaytani. Wa man yattabi, kala jokkuɗo khutuwati shaytani, laawi shaytani, fa innahu, no Iblisa, ya'muru, ko o yamirta ɗo, bil fahsha'i, ko ko boni, ko zina, wal munkari, e ko aña. Walawla fadlullahi alaykum, so wonano ɓural Allah ngal e moƴƴere makko nde, wa rahmatu, yurmede makko nde, ma zaka, laaɓatano, minkum, e moɗon, min ahadin, hay personne goto e mon laaɓatano. Kono en yetti Allah ko waɗi ko yurmede makko nde, moƴƴere makko nde, hoore men, o waɗi en laaɓuɗo, yo Allah ɓeydan en laaɓal ngal. Walakin Allah, si konton Allah, yuzakki, himo laɓɓina, ko ɗum woni man yasha'u, on mo yiɗi laɓɓinde, wallahu, Allah subhanahu wa ta'ala on, sami'un, ko nanowo, alimun, ko annduɗo. Allah teɗo to ɗon o daali, wala ya'tali, wata amu dey, wata raɓɓinɗino few, ulul fadli, joomiraaɓe ɓural ɓen, joomiraaɓe ngalu ɓen, ɓe Allah yanñani jawle ɓen, minkum, e moɗon, wasa'ati, e yaajeende jawdi, wata ɓe amu, an yu'tu, nde ɓe okkorta, ulil qurba, joomiraaɓe ɓattondiral ɓen. Wata ɓe raɓɓinɗino e dépensugol ɓe embere ko ɓe mari kon, wal masakini, e miskinaaɓe hedditiiɓe, wal muhajirina, e ɓen ferɓe tinniiɓe, fi sabilillah, fi ɓantugol laawo diina Allah kan, wal ya'fu, yo ɓe yaafo ko ɓe waɗa kon, wal yasfahu, yo ɓe ɗurno ko ɓe waɗa kon. Ala tuhibbuna, ka ɓe onon kan on yiɗi, an yaghfira Allah lakum, nde Allah yaafoto on ne? Ya Aba Bakri, ko Abu Bakri woni ko faanda. Wallahu, Allah, ghafurun, ko yaafotoɗo, rahim, ko yurmeteɗo. Sababu nuzul aya on, ko fifiyaake Abdullahi ibn Ubay e ɗimmoɓe muɗum ɓen. Laati Sayyidina Abu Bakr ni Siddiq e sahabaɓe buy ton ko ɓe yaajiraɓe, ko ɓe patron ɓe. Tawi noon ɓe sincuɓe nde fenande ɗo ko jeyaɓe buy e maɓɓe, ko jeyaɓe e fawtaɓe e junngo Abu Bakri en, e junngo patron ɓe goo. Jooni noon ɗum metti ɓe kamɓe kadi, ko tawi kon ɓe liɓi fenande e hoore ɓiɗɗo Abu Bakri. Abu Bakri inna o ila ɗo, kanko kadi hannde kadi dépense wondaɓe. Allah daali o, onon acce ɗo. Wota onon e maɓɓe on fottu. Wota on aamu dépense gol ɓe dépense ɓe. Inna alladhina, annde no ɓe, yarmuna, ko ɗum woni tooñooɓe, almuhsanati, rewɓe reeniiɓe, alghafilati, welsindiiɓe e waɗgol ko boni, almu'minati, gomɗinɓe. Wallahi, lu'inuɓe huɗaama fi dunya, ka aduna, wal akhirati, e ka lahara, walahum, no woodani ɓe, adabun, lette, azimun, mawɗe, moolanaade. Yawma tashhadu, ñande seedi toyto, alayhim, e dow maɓɓe, alsinatuhum, ɗenɗe maɓɓe ɗen, wa aydihim, e juuɗe maɓɓe ɗen, wa arjuluhum, e koyɗe maɓɓe ɗen, bima kanu, sabu kon ko ɓe laati, ya'maluna, eɓe golla. A nana juuɗe ɗen hino inna, way ko goonga mi memi huunde kaari, mi ƴetti huunde kaari, koyɗe ɗen e seedo ko goonga mi yehi nokkel kaari. Ɗenɗe ɗen seedi to mi wowli huunde kaari, ma mi nunnike kaarijo. Ha? Yawma idin, nden ñande, yuwaffihimullahu, Allah yoɓay ɓe, dinahum, golle maɓɓe ɗe ɓe jokkuno ɗen, alhaqqa, ka goonga. Wiyataake ɗo diina. Wa ya'lamuna, hiɓe anndi, anna Allaha, wa ya'lamuna, ɓe annday nden ñande, anna Allaha, Allah, huwal haqqu, kanko ni goonga, almubinu, feeñuɗo on. Bi maana ɓe annday nden ñande Allah subhanahu wa ta'ala ko goonga tigi, tigi, tigi. So tawi woni ko ɗum woni kamɓe ɓe anndaano ɗum, ɓe annday nden ñande Allah subhanahu wa ta'ala ko goonga tigi, tigi. Yawma idin, alkhabithatu, rewɓe soɓuɓe ɓen, lil khabithina, ɓe woodani worɓe soɓuɓe ɓen. Ko ɓen hannde e waɗugol zina. Wonaa nene Aisha e Safwana. Wal khabithuna lil khabithati, worɓe soɓuɓe ɓen kadi woodani rewɓe soɓuɓe ɓen. Wat tayyibatu lit tayyibina, worɓe laaɓuɓe ɓen, rewɓe laaɓuɓe ɓen woodani worɓe laaɓuɓe ɓen. Wat tayyibuna lit tayyibati, worɓe laaɓuɓe ɓen woodani rewɓe laaɓuɓe ɓen. Ulaika, ɓee ɗo, mubarra'una, ko ɓe woɗɗitiiɓe, mimma yaquluna, ko ɓe yawno wolude kon inna ɓe zini. Allahu akbar. Lahum, no woodani ɓe, maghfiratun, yaafuya, sabu ko ɓe tooña kon, wa rizqun, e arsike, karimun, tedduɗo. Ya ayyuha alladhina amanu, kono e gonɓe addana, Allah no addana en ɗo kadi ñaawoore, kon ɗum woni ñaawoore fii naatugol e suudu salminaari. Allah daali, "La tadkhulu, wota on naatu, buyutan, e cuuɗi, ghayra buyutikum, hara na cuuɗi mon ɗi." So ko cuuɗi mon ɗi, Allah alaa nde naata ton on salminaali, hay ɗum kadi no haani. Kono ɗon na waajibi. Amma so tawi na cuuɗi mon, wota on naatu hatta tasta'nisu, haa diisino ɗon. Wa tusallimu, salmino, ala ahliha, e yimɓe majjum. On anndi ko salmingol e diisagol, ko piiji ɗiɗi. A wi'ay, "Assalamu aleykum." Ɓe inna, "Wa aleykumu salam." Ɗum ɗon a salmini, kono a diisinaaki. Daroɗaa ɗon, a naatataa haa ɓe inna yon naatu, ko ɗum ɗo woni diisinagol ngol. A salminay haa gayɗa, a diisoɗaa. Par ce que woɓɓe wi'ay, "Assalamu aleykum." Ɓe wi'e tun, "Wa aleykum salam," hara ɓe duñi baafal kuurungal ɓe naati, maa ɓe pooɗi dambugal ngal ɓe naati. Hara non, ɓeya salmitike, kono accay haa ɓe wi'a ya a naatu. No gasa, hiɓe itti lince maɓɓe ɗen. Hino gasa, heɓe anndi ñaametee mo ɓe faalaaka ya yiiruɓe mo, ɓe faalaaka ya okkorde mo. Donc, accay fii koy, fii hoy muufe man hoy ɗum réglé ka nder suudu haa gayna ɓe yaanana ma non si naata. Donc, haray janngen ɗon. Rewi e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam tigi goy ɓe gollitiri. Qissa on no juuti seeɗa on, en nodday ka numéro téléphone ji. Dalikum, ɗum ɗo mo, khairul lakum, ɓuri on moƴƴande, la'allakum, no gasa onon, tadakkaruna, on waajitoto. E fa in lam tajidu, si on tawaali fiha ka nder galle ɗe yahuɗon ton ahadan hay gooto, fala tadkhuluha, on naatu ton de. Enen tigi wiide mi naati mi memaali, na ko mi naataali ɓuri moƴƴude. Si wet, si on tawaali goɗɗo on salmini, salmindaaki, rutte hatta yu'zana lakum, haa yaanane ɗon. Wa in qila lakum, si on wi'aama kadi irji'u, hoote, tasatto e mon, farji'u, hoote, huwa azka lakum, ko ɗum ɓurata on laɓɓinde. So on ari ka an min Abdullahi ka, assalamu aleykum, mi wi wa aleykum salam. Ah, bon, ɗo ni ni aray, he welanaa lan fii wernugol hoɓɓe, haray miɗo faalaa yo on yilto haa kiikiiɗe aron maa haa janngo. Haray ko yo on waɗu ɗum naa yo sattu e mon. Kono noon si min Abdullahi Kala mi faljii, mi gollitiri o aaya, e hoore mo on, on tawii lan e position ka naata ko min ni yo on hootu taw. Ko mi wakkilo wirtere ko yi'oton ko mi faalaa kon yi'ude. Si mi wi'i ɗum, on yiltotaako an aduna. Tawi le Nelaaɗo kamɓe ɗum rewi hoore maɓɓe, hatta no ɓe ari. Wallahu, Allah, bima ta'maluna, kon ɗon gollude kon, alimun, ko annduɗo. Laysa alaykum, wonaa no fawi on junahun bakkaatu, an tadkhulu, nde naatoton buyutan e cuuɗi, ghayra maskunatin, hara na hoɗiraaɗi. No darnaa haa gayna, fiihaa, hino e nder majje, mataa'un lakum, matériel ji mo on, miranji mo on, hiɗon jogii saabiije ɗen. Ɗon nde yahuton tun udditon naaton, ɓay ɗon anndi goɗɗo alaa ton. Bakkaatu fawaaki on. Wallahu, Allah, ya'lamu, himo anndi, ma tubduna, kon ko wonɗon suuɗude, wa ma feññinde, wa ma taktumuna, e kon ko wonɗon suuɗude. Qul, wi'an, lil mu'minina, wonande gomɗinɓe ɓe, yaghuddu, yo ɓe hippo, min absarihim, gite maɓɓe ɗen. Gorko janano on yo hippo gite makko ɗen, wota o ndaaru rewɓe jananɓe ɓen. Wa yahfazu furujahum, yo ɓe reenu farjuuji maɓɓe ɗin. Dhalika azka lahum, ko ɗum ɓurata ɓe laɓɓinde. Inna Allaha, no Allah, khabirun, ko humpitiiɗo, bima yasna'una, ko ɓe woni gollude kon. Si ɗum feƴƴi, wa qul, wi'an kadi, lil mu'minati, gomɗinɓe rewɓe ɓen kamɓe men, yaghdudna, yo ɓe hippu kamɓe kadi, min absarihinna, gite maɓɓe ɗen. Debbo on fii no mo buumi, wota o sikku no harmiri non no yimɓe ɓen ndaarirta mo, kan kadi ko non o harmiri no ndaarirta worɓe ɓen. Taw sikku fii ɓay kanko ka ley jilbaabu, so o ndaari goɗɗo, goɗɗo so tawi anndaa himo sotii mo, haray kamɓe kadi yo ɓe hippu gite maɓɓe ɗen ka ley jilbaabuuji ton. Wa yahfazna, yo ɓe reenu, furujahunna, farjuuji maɓɓe ɗin moƴƴa non. Wala yubdina, wota ɓe feññinan, zinatahunna, cuɗaari maɓɓe ndin. Farju e zina no serti. Farju ko awra on, amma zina ko yaltingol daande nden, e ɓernde nden, e fala juuɗe ɗen, dolokun nder hun kun itta jilbaabu on, dolokun nder hun e gudun kun yaltita, ko ɗum ɗo wi'etee zina. Ɗum ɗon, wota ɓe yaltinan ɗum worɓe jananɓe ɓen, illa ma zahara minha, si wonaa ko feeñi kon e mum. Abdullah ibn Abbas o inni ko feeñi ko e mum ko yeeso ngon e newe ɗen. Wo ɗum ɗon worɓe jananɓe ɓen no waawi yi'ude, hara ella alaa e mum. Woɓɓe goo inni no, yeeso ngon e newe ɗen ka awra jeyaa fof ko e suume. Ko woni ma zahara minha, ko feeñi ko e mum misal, ko debbo on no yawde henndu ndun ñorta mo, ma o yana, ma o faɗɗe, worɓe yi'a yoga e ɓanndu makko, no wo ɗum ɗon feeñan hoore mum o tewaaki. Ma o nawna o naɓe ka labtaani, ta ko worɓe jananɓe ñawndata, ko ɓe ñortata mo kon ɓe wisita mo, ma ɓe pika mo, e ko nannditata e ɗii ɗoo hiɗi juuti. Haray kadi, wal yadribna, yo ɓe piyu, ɗum woni yo ɓe waɗu, bi khumurihinna, tiggaaje maɓɓe ɗen, ala juyubihinna, e hoore jilbaabuuji maɓɓe ɗin, e hoore jolɗe maɓɓe ɗen. Daande nden e yeeso ngon e hoɓɓe ndun, ko ɗum wiyetee jolɗe. Woɓɓe inna fii jilbaabu winndaaki ka Qur'aan. Yo ɓe wi'i ɓe janngal Qur'aan, ma ɓe janngi kono ɓe faamaali. Wala yubdina, wota ɓe feññinan, zinatahunna, cuɗaari maɓɓe ndin, cuɗaari ɗi maana dolokun nder hunkun, e zippu hun, mini hunkun ɓe watti ley ton kun, ma wudere ko ɓe watti ley ton kon, ko ɗum faanda cuɗaari, wonaa ko ɓortagol haa laaɓa de. Cuɗaari maɓɓe ndin, e ndin ɗon wota ɓe feññinande person si wonaa ɓe wonaaɓe konteede ɗo. Ɓen ɗon si yi'ii cuɗaari maɓɓe ndin, dolokun nder hun e wudere nder red, jilbaabu waɗaaka, tiggaare waɗaaka, si ɓee ɗoo yi'i ella alaa. Wota ɓe feññinan cuɗaari maɓɓe ndin goo, illa li bu'ulatinna, si wonaa moodiɓɓe maɓɓe ɓen. Ɓee ɗoo ko duwaaɓe parameede. Sonnaajo on, si moodi makko o anndi hewtii ka ara, ko ɓuri haanude, ko o yaha ka ndaarorgal, o yaha ka hurgo taw, o looto, o hefo haa moƴƴa, o yewta wali, so o ndaara mini hun ɓurkun raɓɓuɗude e bodi hun ɓurkun fanɗude, o ɓornoo ɗum, o wujjitoo nebban haa uura, o yaha ka ndaarorgal, o makkiyoo haa moƴƴa, o jooɗoo, o habboo moodi makko. Ko ɗum ɗoo ni, ko ɗum woni ko haani kon. On moodi makko yi'ay mo tun weltoo. So on yi'i ɓee rewɓe jananɓe hino ɗaɓɓeede ka hoore laawol, naasi ɓee no labaa ɓuri ɓee ka cuuɗi. Ko woni ɓay kamɓe ko hiɓe wirtii haa moƴƴi, makiyii haa moƴƴi, ko ɗum waɗi. Donc haray sonnaajo on himo haani ɓornanaade ɗum ɗoo moodi makko. Bodi hun e mini hun no ɓornee e junngo sonnaajo, kono ko kanko tun moodi makko tun. On faami ka? Donc, wota ɓe feññinan cuɗaare maɓɓe nde illa li bu'ulatihinna, so wonaa moodi maɓɓe. Aw aba'ihinna, ma baaba maɓɓe. Aw aba'i bu'ulatihinna, ma moodi, ma baaba moodi maɓɓe en. Aw abna'ihinna, ma ɓiɓɓe maɓɓe reedu. Aw abna'i bu'ulatihinna, ma ɓiɓɓe moodi maɓɓe, ɗum woni ɓiɓɓe siinaa maɓɓe. Aw ikhwanihinna, ma neene gootooɓe maɓɓe ɓen. Aw bani ikhwanihinna, ma ɓiɓɓe neene gootooɓe maɓɓe ɓen. Aw bani akhawatihinna, ma ɓiɓɓe banndiraaɓe maɓɓe ɓen. Aw nisa'ihinna, ma rewɓe maɓɓe ɓen. Ko mboni rewɓe maɓɓe ɓen? Ko rewɓe julɓe ɗimmooɓe maɓɓe ɓen legoy. Aw ma malakat aymanuhunna, ma Nde ɓe jeytiri ɓen ka ñaame maɓɓe, bi maana maccuɓe maɓɓe. Awi taabiina ma koy paykoy jokkay koy rewɓe ɓen ni jinda, gayri ulil irbati, hara na joomiray koy haaju. Hara na joomira koy haaju e sonnaajo. Hala haaju maɓɓe alaa e sonnaajo taw sabu fanɗugol maɓɓe. Min arrijal, immorde ka worɓe koy ɗon kadi si i cuɗaari debbo hara ella alaa. Awi tifli ma boboy alladina koy lam yazharu koy ƴellitaaki ala awrati nisa e dow awra rewɓe. Ɓe annda awra debbo taw ko woni ɗum, ɗum waɗete. Donc ɓen ɗon kadi ella alaa. Donc ɓee ɗo ella alaa nde ɓee ɗo yiyata cuɗaari debbo on. Kala mo wona ɓee ɗo haray no harmi. Allahumma ka inna ɗon on feññinanay cuɗaari mon ndin ɓiɓɓe mon ɓen, ko wano non moodi ɓiɓɓe ma rewɓe ɓen. Ko wano non kadi ɓeynguuli ɓiɓɓe ma worɓe ɓen. Ɓee ɗo fof a tiggantaako ɓe. Kono enen so ndaari, ɓe duwaaka tigganeede ɓen ko ɓen tiggante. Tiggante ɓen, ɓen ɗon tiggantaake. Ɓen jananɓe feƴƴayɓe ka tarwo ko ɓen buumante tiggane. Si tawii esiraawo ma jombuɗo ɓiɗɗo ma yaltiti, ma ɓeyngu ɓiɗɗo ma mo ɓiɗɗo ma jombi yaltiti, wota tiggano ɓe. Ɓee ɗo a tiggan, ɓee ɗo ko a neene maɓɓe. En faami ka. E kadi kamɓe sonnaaɓe ɓen yo ɓe wattu yili e kumpi hun ɗo. Wala yadribna, wota ɓe ndiɓɓu, bi arjulihinna, koyɗe maɓɓe ɗin few si hiɓe yahude. Yo ɓe yaaru doy moko bayagal. Fii honɗum? Li yu'lama, fii wota anndo, ma yukhfina, kon ko ɓe suuɗi. Li yu'lama, fii yo anndo, ma wota ɓe ndiɓɓu koyɗe maɓɓe ɗen, li yu'lama, fii yo anndo, ma yukhfina, kon ko ɓe suuɗi, min zinatinna, immorde cuɗaari maɓɓe ndin. Ko anndingol en debbo no haani waɗde cuɗaari ka ceeci. Ɗum wonaa manti, ɗum wonaa ñamakala yaltini ɗum, wonaa porto yaltini ɗum. Mi inni on, denndanangal piiji ɗin hino ka nder Qur'an. Civilisation no goɗɗo waɗata haa moodi makko yiɗa mo, no gorko waɗata haa ɓeyngu makko yiɗa mo. Denndanangal piiji ɗin no ka nder Qur'an. So Qur'an inni wota ɓe ndiɓɓu, ko woni kon ka ceeci fii ta feeñu, holli woni Qur'an yamiri yo goɗɗum waɗe ka ceeci. Anngal waɗugol kootani ɗin e junngo debbo on, ma chaîne on, ma ɓaaɓaaji ko ɓaaɓetee kon e ko nantata e ɗii ɗoo piiji, ɗum ɗoo fof dow ko waɗay ɗum sabu giggol hakkunde makko e moodi makko. Accugol ɗum ko wonay ɗum sabu pottintineede e junngo moodi makko. Sabu sonnaajo on ko bere ko o labini woo, ko bere ɗum woni ko o labaa. Afaman yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. E ko on ne'irteeɗo cuɗaari ɗum ko debbo. Debbo ko bere ko o cuɗi woo, ko ɗum o labaa. Amma gorko on, Allah subhanahu wa ta'ala hino moƴƴini mo haa labaa. Kanko gorko on, huunde jaraa yo o waɗu. Lutti tun so o maraa mbuuɗi. Ma lutti tun so o maraa diina, na o jon diina. Ma lutti tun so o waɗi hoore makko salteejo. Kono gorko kaanuɗo alaa. Si wonaa gooto e ɓee ɗoo tato. Amma rewɓe ɓen haray ɗii ɗoo fof ko yo ɓe waɗu. A nana no rewɓe goo no inna min kootani fiiday lan, mi suusataa ŋanna. Makkiyagol welataa lan, ma min honno wi'etee waɗugol haɓɓugol laali. Mi hettantaako ɗum, ɗum mirñay lan. Ɗum ko debbo ndoleeriijo non. Ɗin ko arɗi fii sonnaajo. Wa tuubu, tuubee, ruttoɗon, ilallahi, faade ka Allah. Jami'an, on denndaangal worɓe ɓen, wo rewɓe, wo hawtondiraa ɗo. Ayyuhal mu'minuna, kono yo gomɗinɓe, la'allakum, no gasa non, tuflihuna, on malnoyte. Wa ankihu, jombe, al ayama, ɓen ɓe maraa moodi, minkum, e mooɗon. Debbo mo moodi mum maayi ma seeruɗo e moodi mum, ko ɓen wi'etee al ayama. Jombe ɓen. Wa salihina, e moƴƴuɓe ɓen, min ibadikum, immorde e jiyaaɓe mooɗon, wa imaikum, e horɓe mon. Wa ankihu, resine, jombine, al ayama, ɓen worɓe tawɓe maraa ɓeyngu ma no mari ɓeyngu, kono feƴƴinaali rewɓe nayo, feƴƴinaali rewɓe tato. Ɗo waawi jombinde ɓe nayo, minkum, jiyaaɓe e mooɗon. Wa salihina, e ɓe moƴƴuɓe, min ibadikum, immorde e jiyaaɓe mooɗon, wa imaikum, e horɓe mon. In yakunu, si ɓe laatike, fuqaraa, ko ɓe waasuɓe, ta haɗu okkon ɓe, yughnihimullahu, Allah alina ɓe, min fadlihi, immorde e ɓural makko ngal. Ma jiwo on ko baaso, ta haɗu jombon mo. Wallahu, Allah wasi'un, ko yaajuɗo ganndal, alimun, annduɗo. Wal yasta'fif, yo nefino, alladina, ɓen, la yajiduna, taw ɓe heɓaali, nikahan, moyen ko jombira, hatta yughniyahumullahu, haa Allah alɗina ɓe, min fadlihi, immorde e ɓural makko ngal. Taw ɓe hellifaama, hewtii jombeede, faale rewɓe wattii arde e maɓɓe, ɓe heɓaali moyen ko ɓe jombira, yo ɓe ɗuytu faale. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no adresi e maɓɓe hadiise goo en adday ɗo, ngal ɓe wallitorta ko waawata ɓe wallude, ɓe wona muññiiɓe. Ko ɗuytanta ɓe sahaw on, ko ɗuytanta ɓe faale on. Nelaaɗo maaki, ya ma'shara al-shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Faman lam yastati' fa alayhi bis-sawm, fa innahu lahu wija'un. Fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki ko onon yo dental sukaaɓe silbateeriiɓe. Kala e mon hewtuɗo jombugol tawi mo mari feere teŋe. Teŋe woni ko lanndaa, yo jombu. Kala tawɗo hewti jombugol, o heɓaali feere teŋe, ɓay ɗum ɗon feere o alaa. O heɓaali suudu luɓeteendu maa luweteendu, maa darnaandu maa toreteendu ka mo ɓeyngu makko naata, ɗum kadi no naati kaba'ata. Donc, haray mi yamirii mo yo ɗuɗɗin hoorugol sunna. Soono kala yo hooru, ɓe maaki hoorugol ngol wonanay mo heege, kono ittanta mo, ɗuytana mo vitamine on e makko. Kono vitamine ɗuuɗiri e goɗɗo o, faale worɓe maa faale rewɓe wonirta e makko. Hara yo ɗuɗɗin hoorugol, ta vitamine ɗuuɗa e makko. Ɗum ɗon wallay mo hippude gite makko ɗen moƴƴa non, wallintinanay mo farju makko on. Haray non ko annduɗo en ko docteur de doctorat, Nabi Muhammadu, Sayyidil awwalina wal akhirin, ko o woni ko yo maaki oo ɗoo hadis. Haray en watti nden yewtere ɗon e sookeeje sukaaɓe silbateeriiɓe hewtuɓe jombugol e ɓaali mo hen ko jombira. Haray en hewtiniiɓe yewtere nden. Allahumma shahad ala dhalik. Walladina ɓen yabtaguna ɗaɓɓooɓe kadi alkitaba windodeede. Mimma malakat aymanukum, ɓen ɓe jeytirɗon ka ñaame mo'on, fa katibuhum, windeeɓe. In alimtum, so on anndi fihim e maɓɓe khayran moƴƴere. No woodi maccuɓe innooɓe pullo an on, miɗo faalaa yo on wolanan ko jelu mi ittata, mi jonna on rinɗinol lan, mi wona dimo min kadi. He? Nelaaɗo maaki ɓen aderesiiɓe on, so on yi'ii tun peewal, en yi'ii iman e tawhiidi e maɓɓe, diina kan naati e maɓɓe, windeeɓe directement, directement wota on saati. He? Windeeɓe ɗon 1 million, ma windon ɓe 10 000, ma windon ɓe 50 000, ma 50 millions, ma 100 millions. He? On e wo no faalira ɗon, no selli ko fawon ɓe, kono no labaa yo on yurmin ɓe, hara on fawaali ɓe ko tiiɗi. Awa addu ɗum ɗo, mi rinɗine. Ila nden ñande o naata o fete fetennagol no heɓira ɗum ɗon. Ɗon anndi, en janngiino ɓe zakka on jonnetee ɓen ka Suuratu Tawba nokkeeli jeetati ɗin, on jiyaaɗo, maadaama ko o julɗo, haray himo jeyaa e njeetatooɓe jonneteeɓe zakka ɓen fii yo heɓu ko o jonna pullo makko on, kan kadi o hetto. Ko ɗum ayi, Allah no watti ɗoo goy, wa aatuhum, jonneeɓe, min maalillahi, immorde e jawdi Allah ndin, bi maana zakka ko ittata ko anndi na an jeyi ɗum ɗon ko Allah. Jonneeɓe immorde e jawdi Allah, alladi ndin aataakum ndi okki on. Wala tukrihu, wota on force fatayaatikum, jiwɓe mon ɓen alal bigha'i e waɗugol zina. Hari laatinoke no wonno naafiqiiɓe Madina, tawɓe hiɓe mari horɓe, ɓe forsa e ɓen yo ɓe yaw ɓe zina e kiikiiɗe, ɓe ara ɓe naada recette. He, wallahi façon jiiɓuruuji ɗin fof no woodi goy. Allah subhanahu wa ta'ala harmini ɗum. In aradna, si ɓe faalaama tahassunan ka reenagol, li tabtaghu, fii on ɗaɓɓu, aradal hayati dunya, jawku e ngurndan aduna. Al hayati dunya. Wa man yukrihunna, kala dow forsuɗo ɓe haa ɓe waɗoy zina, ɓe waɗiri fii ɓay ɓe suusata. Fa inna Allah, haray no Allah, min ba'di ikrahinna, ɓaawo ko ɓe forsaa ko, ghafurun, ko yaafotooɗo ɓe kamɓe, rahimun, yurmeteeɗo ɓe. Haray bakkaatu on ko forsuɗo ɓe on fawi. Wa laqad anzalna, gomɗii men jippini, ilaykum, faade e mooɗon, ayatin, aayeeje, mubayyinatin, ɓannginaaɗe, laɓɓinaa, wa masalan, e misal, min alladhina, immorde ɓen, khalaw, feƴƴunooɓe, min qablikum, ko aditiiɓe on. Wa maw'izatan, ko ɗum woni e waaju moolanaangu, lil muttaqina, wonande hulooɓe Allah ɓen. Allahu, ko Allah subhanahu wa ta'ala, nuru samawati, woni ko ndaygini kammuli ɗin e leyɗeele ɗen. Allah subhanahu wa ta'ala kanko ndaygini kammuli ɗin e leyɗeele. Sabu annoora makko on waɗi si leydi ndin e kammu ngun no jalba. Ay haadi ahli samawati wal ardi, kanko woni fewnude yimɓe ɓen ka leydi e yimɓe ɓen ka kammuli. Wal haadi min Allahi ala wajhayni. Peewal ngal immorde ka Allah ko façon ji ɗiɗi. Tibyanun wa ta'rifun, ko ɓanginangol yimɓe ɓen huunde nden haa ɓe faama fii mayre, e anndingol ɓe huunde nden haa ɓe annda. Ɗum ɗo fof muɗum ko peewal. Masalu nuurihi, haray noon misal Allah subhanahu wa ta'ala ngal, ko ndayginirani gomɗinɓe ɓen misal annoora makko ko waɗani kon gomɗinɓe ɓen. Ka mishkatin, hino wayi wa pitilol. Fiha, hara hino nder pitilol ngol, misbahun, ka mishkatin, no wayi wano ampoule, no wayi wano woofoonde, fiha, hara hino e nder mayre, misbahun, pitilol. Hara hino jalbi ka nder ampoule ton. Al misbahu, hara kañum pitilol ngol, fi zujajatin, hingol e nder weeru lampu. Azujajatu, weeru lampu on, ka annaha, a sikkay ɗum, kawkabun, ko duulere, ko hoodere, durriyun, jalbunde tal, ko non wayri. Tawa, yuqidu, kañum ampurre nden, kañum weeru on, hino huɓɓa min shajaratin, immorde e leggal, marngal nebban, mubarakatan, waɗangal barki, zaytunatan, nebban yankewal, la sharqiyatin, tana funnaange yankowal, wala garbiyatin, wona hirnaange yankowal. Sabu ndaygu ngun ko ɗuuɗi kon e maggal awa legoy, tawa ngal mara ɗowdi yaarundi hirnaange, ngal mara ɗowdi yaarundi funnaande. Yakadu, haray no eɓɓa, zaytuha, nebban maggal on, yudi'u, nde yuppanto hoore mum, walaw lam tamsashu, hay si neemaali ngal, naarun, annoora. Nuurun, ko annoora, ala nuurin, e dow annoora. Yahdillah, Allah hino fewnira, li nuuri, annoora makko, man sha'u, ɓen ɓe yiɗi fewnude, immorde e Muhammad e sahaabaaɓe makko ɓen. Allah waɗen jeyaaɓe e maɓɓe. Awa, innahu, wallahu, Allah subhanahu wa ta'ala, bi kulli shay'in, kala huunde, alimun, ko annduɗo kanko Allah tedduɗo toowɗo. Bi maana misal, annoora e hoore annoora, bi maana ko peewal iman ko Allah ɓeydanta kon gomɗinɓe ɓen, tawti kadi gomɗinɓe ɓen ko ɓe marnoo kon. Leggal ngal hino eɓɓa ndaygu nebbam maggal on nde yuppoto hay si yiite huɓɓaaka e mum, maana julɗo gomɗinɗo himo eɓɓa waɗugol golle moƴƴe, bi maana hay si tawi woni annoora heɓaaki, wonaa ferema. Si ɗum feƴƴi fi buyutin, Allah daali ko e nder cuuɗi. Adina Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala on yaami, an turfa'a, ko ɗum woni nde ɗi ɓantete. Ko e nder cuuɗi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah daali fi buyutin, ko e nder cuuɗi ɗin, bi maana ko e nder juulirɗe Allah ɗen, adina Allahu, woni ko Allah dongini o yaani e cuuɗi julɓe ɓen, an turfa'a, nde ɗi ɓantete, nde ɗi mahe, wa yudhkara, jante, fiha, e nder majji, ismuhu, innde makko nden. Yusabbihu lahu, o subbuhinane, fiha, e nder majji, bil ghuduwwi, bimbi. Bi maana ko ɗum woni, e subaka on naati ɗon, e fana on, wal asali, e keekiiɗe, bi maana, e alansara, e futuro, e geeƴe naati ɗon. Rijalun, hino e nder sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, hino e nder mofte Muhammadu ɓen worɓe, ɓe anndanɗaa hoore ma, la tulhihim, kamɓe soholintaaɓe, tijaratun, ngeyngu wo, njulayaagal wo, wala bay'un, wonaa ngeyngu wo, sakkotaako ɓe, welsindintaaɓe an dhikrillahi, jantagol innde Allah nden. Ko ngeyngu ngun ko ambotoyaasi ɗuuɗi e soodugol wo, maa e yeeyugol wo, ko ranugol woni e muuɗum wo. Kamɓe ɗum sakkotaako ɓe e jantagol innde Allah nden, wa iqami salati, e ñiiɓugol e julde nden, wa ita'i zakati, e ittugol zakka on. E kadi yakhafuna, kamɓe ɓe huli, yawman, ñallal, tataqallabu fihi alqulubu, ngal ɓerɗe ɗen waylitoto e muuɗum, wal absar, e gite. Liyajziyahum, fii kanko Allah, fii liyajziyahumullahu, fii yo Allah on yoɓu ɓe, ahsana, ko ɓuri moƴƴude, ma amilu, ko ɓe golli kon, wa yazidahum, o ɓeydana ɓe, min fadlihi, immorde e ɓural makko ngal. Wallahu, kanko Allah, yarzuqu, himo arsika, man yasha'u, mo yiɗi arsukude, bi ghayri hisabin, ko aldaa si bore. Yo Allah waɗ en jeyaaɓe e maɓɓe. Walladina, ɓen, kafaru, yedduɓe, amaluhum, golleeli maɓɓe ɗin, ka sarabin, hino way wano merere. Keefeero, si golli gollal moƴƴal ka aduna ɗo, wano woniri o hettoyta ngal gollal, ɓay tun ko keefeero, e hino misal mun ngal. Bi qi'atin, no way wano boowal. Ka sarabin, no way wano merere, bi qi'atin, won ɗum e boowal, ma won ɗum e goudron keso, jooɗiiɗo waɗɗo tout plat. Ko wiyetee merere, ko yi'oton kon ka tarawooje kese, hiɗa ka nder oto haynoɗaa yeeso ma too, sikka ko diidire ndiyam. Sa hewti tawa no wonaa diidire ndiyam. Ko ɗum woni merere. Ɗum noon golle maɓɓe ɗen moƴƴe ɗen kamɓe no wayi wa merere, bi qi'atin, won ɗum e boowal. Yahsabuhu zam'anu, ɗonɗaaɗo hino sikka ɗum ma'an ko ndiyam. O welto so o hewti ɗon o yara jooni. Hatta idha ja'ahu, saa so o ari noon ka o hewti ka o wonno haynaade ɗon, lam yajidhu, o tawata ɗon shay'an, hay e huunde. Wa wajada Allaha, o tawa Allah, indahu, ka makko, fa waffahu, o yoɓa mo hisabahu, hasboore makko nden. Wallahu, Allah, sari'ul hisabi, ko o yaawɗo hasboore. Wano woniri noon o ɗonɗaaɗo wonɗo dogude ka oto, o haynike ka goudron yeeso makko ko diidire ndiyam, o ari o tawaali noon fus ɗon jooni. Ko noon keefeero golloowo golle moƴƴe, o sikkay himo mari golle moƴƴe, ɓaawo maayi o yehi ka Allah o tawoyta toon huunde. Aw ka zulumatin, misal go, maa no way wano ni ɓe fii baharin wonɓe e baharu lujji lugguɗo, yaghshahu, sudda mo, mawjun, morolonji ndiyam, min fawqihi, senngo dow makko ɗon kadi mo e nder niɓe ndiyam, morolonji ndiyam kadi ara sudda mo ɗon, anndi ɓeydi niɓɓutude. Mawjun, morolonji, min fawqi ara no senngo dow ɗin ɗon kadi mawjun, morolonji goo. Min fawqi no senngo dow ɗin ɗon kadi sahabun, duulere niɓɓutunde kadi ara hinko hakkunde makko e naange ngen. Woni jooni zulumatun niɓe, ba'duha, yoga e majje, fawqa ba'din, hino e dow yoga. Hakke ka nder ndiyam ton jooni ko niɓɓitani mo. Idha akhraja, hay so yaltini, yadahu, junngo makko ngon, lam yakad, o heɓata, yaraha, nde o yi'ata ngo. A ko ni keefeero si golli golle moƴƴe, ko ni woniri o yiitata golle makko ɗen kanko kadi. Keeferankaaku wonaa miran. Wa man lam yaj'alillahu, kala on mo Allah waɗanaali, nuuran, annoora, leydi e kammu, fa ma lahu, o heɓantaake mo, min nuurin, immorde e annoora. Yo Allah okku en annoora. Alam tara, yaali, anna Allaha, no Allah, yusabbihu lahu, hino subbunhinanoo mo, man fi samawati, ɓen wonɓe ka kammuuli, wal ardi, e ka leydi, wat tayru, e colli ɗin, saffatin, hiɗi sappinoo, hiɗi wiira. Kenen ngoo hiɗi fonti gabitanji majji on, kenen ngoo hiɗi mooɓi gabitanji majji on, kenen ngoo si ɗi yawde hara gabitanji ɗin no memminaade. Ɗum ɗoo fof ko façon julde ko ɗi woni juulude. Wallahi annduɗon on annda. Ko ɗum waɗi ganndo, janngen Qur'aan. Ganndo hay o yi'i colun haray mo anndi ko honɗum kun jokki. So o yi'i ñuukun haray mo anndi ko honɗum kun jokki. Sabu fof no ka nder Qur'an. Allah daali kullun ɗiɗo peeji fof, qad alima gomɗi ɗi anndi salatahu julde majji no ɗi juulirta non, wa tasbihahu e subbuhinaango majji o. Ko an neɗɗo tun jooɗi annda no salligorte, annda no juulirte. Kulle ɓuruure ɗen no ɓurma ganndal, no ɓurma peewal. An ko honno waɗata? Wallahu Allah alimun ko annduɗo bima yaf'aluna ko ɓe woni gollude kon. Wa lillahi ko Allah waɗani mulku samawati laamagol kammuuli ɗin wal ardi e leydi ndin, wa ila Allahi al-masiru ka Allah woni ruttorde nden. Alam tara a yi'aali anna Allaha no Allah yusji himo sogga sahaban ɗe ɗo duule, thumma yu'allifu refti o takkindira baynahu hakkunde majje kanje duule ɗen, thumma yaj'alu refti o waɗa ɗe kanje duule ɗen rukaman waɗɗondirɗe ndeya waalo e hoore ndiya. Fa taral wadga yi'a noon toɓo ngon jooni yi'a ndiyan ɗan yakhruju no yalta min khilali hakkunde majje. E akhi, a yi'aali golle Allah ɗon. Ɗe duule ɗe yi'oton, hiɗe mari gorkoore e debboore. Ɗe leɗɗe ɗe yi'oton, hiɗe mari gorkowal e debbowal. Si worɓeeje ɗen soppaama, rewɓeeje ɗen rimata. Est-ce que on faami? Worɓeeje ɗen kañum rimata few, kono ko kanje riminta debbooje ɗen. Kono noon kanje ɗe yiidirta ɓay ɗe wattondirta, ko henndu ndun wifata, ko woni kon e gorkooje ɗen naɓa ka debbooje ɗen, wifa kadi ka debbooje ɗen, adda ka gorkooje ɗen, doyal ngal fiina foƴƴa rima. Allahu akbar. Ko wano ni ɗe duule, musiɓɓe julɓe. Ko Allah soggata duule ɗen, adda ɗe ka hoore leydi men, ka hoore saare men, ka hoore quartier men, ka hoore ngesa men, ka hoore jardin men. O ittira duulere gorkoore to, o sogga duulere debboore to, o ara o takkindira ɗe hannde kanje, o takkindira ɗe kanje ɗiɗi, ɗe waɗɗondira gorkoore nden, waɗɗo hoore debboore nden, ɗe renda mbalndi, maniyu majje on yalta yuppo, ko ɗum woni ɗan ndiyam wonɗan saaƴude, wallahi, musiɓɓe julɓe. Hannde kadi kala ibnu Adama marɗo wonki, ma kala kullum ko mari wonki, si yari ɗan ndiyam, kan kadi o heɓay maniyu ka ceece makko, o heɓay maniyu ka reedu makko, kan kadi so o yiidi e gorko ma o yiidi e debbo, kan kadi o waaway yaltinde ndiyam maniyu. Ko yi'oton kon ndiyam ɗan no ara ɗan ƴawa ɗan feƴƴa ɗan ronka saaƴude, ko duulil gorkowil gootil ma debbowil gootil ara hinko e hoore hoɗo ngon niɓɓita pit. Duulere debboore ronka arde ma gorkoore ronka arde ko tawa nde ɗon, nde wona ɗon haa niɓɓita, nde yaha nde saaƴata, parce que nde heɓaali ɗimmo ko nde wallindira. Ɓe inna ndiyam ɗan ƴawi haa niɓɓiti jogondiri kono ɗan yehi ɗan saaƴaali. Ganndo on kanko hay ɗum ɗon waɗi, wallahi haray himo anndi ko honɗum waɗi. Kanko haray mo anndi ko duulere gorkoore ma ko duulere debboore ari wonde goo araali. Wallahi, Allahu akbar. Duumoɗen e Qur'an, huunde alaa ko alaa ka nder Qur'an. He? Wa yunazzilu, kanko Allah o jippina, mina samaa'i, tawi ɗan immorde on asama, min jibalin, immorde e pelle, pelle ndiyam, fiya harayno e nder majje, min baradin, he? Immorde e ɓuuɓol. Na mo wiɗen mo jippina e tawi ka asama min jibali immorde e pelle, pelle ndiyam, fiya harayno e nder majje, min baradin, immorde e ɓuuɓol. Ko faandaa ɗo ko parñitte ɗen. Fa yusibu bihi, o heɓina ɗen man yasha'u, mo yiɗi heɓinde. He, bi maana o liɓa farñitte ɗe e suudu mo o faala, ma e ngesa mo o faala, ma e na'i mo o faala. Wa yasrifu, himo yiila kadi parñitte ɗen woopina, amman yasha'u, mo yiɗi woopinde. Yo Allah woopindir en e majje, enen e jawle men ɗen, e durriyaaji men ɗin. Yaqadu, no eɓɓa sana barqihi, jalbeendi maƴe ɗen, yadhabu bil absari, nde ɗe wippoto gite yimɓe ɓen ɗe naɓa. Yuqallibullahu layla, Allah hino waylita jemma, wan nahara, e ñallal ngal. Inna fi dhalika, annde woni e ɗum ɗo, la ibratan, tasakuye njano, wallahi, li ulil absari, wonande joomiraaɓe gite taskorɗe. Wallahu, kanko Allah, khalaqa, on ko tagi, kulla dabbatin, kala memminotoo min ma'in, immorde e ndiyam. Peeji ɗin fof ko e nder ndiyam taga. He jangi ka suratu, honno wiyete, Anbiya, wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayya. Fa minhum hayyin. Fa minhum, no e maɓɓe, no e majji kanji piiji tagaɗi, man yamshi, kon kono yaara, ala batnihi, e hoore reedu mum ndu, wano mboddi. Wa minhum, no e muɗum, man yamshi, kon kono yaara, ala rijlayni, koyɗe ɗiɗi, wano ibnu Adama e sonndu. Wa minhum, no e muɗum, man yamshi, kon kono yaara, ala arba'in, koyɗe nayi, wano nagge e dammil e bareeru. Yakhluqullahu, Allah ina taga, ma sha, kon ko faala tagude. No ton ko mari ɓuri koyɗe nayi. No ton kadi ko hewta koyɗe ɗiɗi, ara ko koyngal gootal. No ton ko mara koyɗe few, wano liƴƴi ɗin e misal. Inna Allaha, annde no Allah, ala kulli shay'in, dow kala hunde, qadirun, ko wawɗo. Laqad anzalna, gomɗii men jippini, ayatin, aayeeje, mubayyinatin, ɓanginaaɗe. Wallahu, Allah yahdi, mo fewna, man yasha'u, mo yiɗi fewnude, ila siratin, faade e laawol, mustaqimin, fewngol. Wa yaquluna, heɓe wi'a, amanna billahi, menen ɗo men gomɗini Allah, wa bir rasuli, e Nelaaɗo on, wa ata'na, men ɗoftike, hara ɓe fene. Summa yatawalla, refti huccita, fariqun, fedde goo, minhum, e maɓɓe, min ba'di dhalika, ɓaawo ɓe wowli ɗi konnguɗi. Tigi tigi, wa ma ulaika, ɓee ɗoo wonaali, bil mu'minina, gomɗinɓe nani. Wa idha du'u, si ɓe noddaama, ila Allah, faade ka Allah wa rasuli, e nelaaɗo makko on, li yahkuma, fii yo ñaawe, baynahum, hakkunde maɓɓe, idha fariqun, a yi'ay fedde goo min maɓɓe, mu'ridun, hiɓe ɗurno Qur'an e sunna few, ɓe inna kamɓe ɓe yahay ka justice maa ka gendarmerie, ɓe inna hiɓe gomɗini, nafa ɗum. Wa in yakun lahumul haqq, si laatanike ɓe goonga kan, ya'tu ilayhi, ɓe doga ɓe ara e Qur'an e sunna, mud'inina, haray ɓe hittina yo Qur'an e sunna ñaawan ɓe. Si ɓe anndi ko fenaande ɓe mari, ɓe jaɓataa arde. A fi qulubihim maradun. E hino ka nder ɓerɗe ɓe woni ñaw naafiqaaku. Am irtabu, kaa ɓe sikkiti Qur'an e sunna. Am yakhafuna, kaa ɓe hulu. An yahifa Allah, fii wota ooño, alayhim, e dow maɓɓe, o jonnita ɓe fenaande hara ko goonga ɓe mari, wa rasulu, e nelaaɗo makko on. Ko ɗi ɓe sikki, awa ɓe wattu yiili, Allah ooñotaako. Bal ko woni, ulaika, ɓee ɗoo, humu zalimuna, kamɓe woni tooñooɓe. Innama kana qawlal mu'minin, anndu ko ɓuri haanude konngol gomɗinɓe ɓen kañum, idha du'u, si ɓe noddaama, ila